بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين سارة السكارة جنبو بدوبة ورب النوتا دهان لبفو إنجتي بأمباركني دينو هيكا ولي هيتان إلو فرد كسكارة ندرس القرآن إلي تول المنغ rawani ko betti ko jaltuɓe rawani ɓe ɗon groupe dursuro qur'ana rawani o en inditiri ɗum cheikh ahmad hamallo kañi inditirɗen groupe jaltuɗo rawani o alhamdulillahi rabbil alamina hikka ɗum allah holli en hikka ɗum denno yaltoɓe hikka ɓe so allah yettini denno hande en gara inditirde ngal ɗo guɓal gorko tedduɗo dariɗo daraniɗo suudu baba jinganɗo diina allah jinganɗo suudu bammo ɗum woni alhaji oumar al fouti tall gilla ɓamde dingirawe fa yaha sokkoto wala fuuɗo kanko alhaji oumar al fouti tall ɗo o gollay golle diina allah e leydi men di nden no fey goto dulluɗomo wala so ɓi adama inde mon indama so wiyama tarihi fou tawe won e tarihi joomum sabi yimɓe hewɓe ne inde e leydi ndi wi'eteɓe ɓe yo kanankoɓe wonnoɓe e leydi ndi mais sa tewti taɓe maɓɓe a yirtoto e leydi ndi fof fe taɓe goote a yiyata nden no sa naati leydi ndi sa wi cheikh oumar tall taɓe makko no ɓettoriɗa e ley mali fuu na yi taɓe makko no ɓettoriɗa e ley afrique fuu na yi taɓe makko nden no sa nani histoire fuu histoire jogiiɗo taɓe woni histoire fuu mo wala taɓe wona histoire kanankoɓe kewɓe no inde ley mali ɗo wi'e lampirmani mais a yirtoto a hoññoto a wiɗoto a yiyata taɓe fey goote ko joomum moƴƴini nden no taɓe makko kanko alhaji oumar o ana satti mawnude e leydi men ndi sanne sabi kanko woni pooɗuɗo leƴƴi ɗi fuu warde e leñol pulaku ngu ko heewi e siiŋaaji e ley leydi men ndi e ley leyɗe afrique ɗe fuu kaali fulfulde ngam yiddemo kanko alhaji oumar tall fey so kaala e fulfulde tawan ana jaara yo fuutankoɓe na yo fulɓe yo tawdaɓe suudu baba nden no ɗum ɗo yo hunde mawde noon ɗum woni ko alsilamako tewtiri alsilama en ɗoni alsilamako tawi ana wawi fooɗude yimɓe woɓɓe fewtude e muɗum en tawi garɗo e muɗum fuu tawi ana seeyo ɗum woni ko alsilamako wi ay ɗum woni ko kanko alhaji oumar tall o golli e ley leydi men si jammoje ɗe fuu ana e ley fuutankoɓe sa moƴƴi tan yimɓe fuu gondan e ma sikke fuu wala yimɓe moƴƴuɗo woni ko dartata fa gonda e mum nden no kanko mo gareten indirde hannde o yo kal halde e ley afrique fuu e ley leyɗe aduna o fuu dum inde makko yettiki golle makko yettiki ko o gollani diina nden no ngal ɗo guɓal kanko alhaji cheikh oumar tall kanko warata inditirede ngal ɗo guɓal nden no hannde jonde ne joɗɗen nde eɗen ceeyido sanne tawdede e hooreɓe meɗen ɗum woni banggal e kanko hooreɓe men mawɗo a seyyid sharif ousmane madani haydara heƴaɓe makko gariɗo bandiraɓe men rewɓe e sakiraɓe men fuu an tawa ɗo hannde e jama misideje meɗen ɓe fuu en jettiɓe en jowtiɓe en barkinikiɓe nden no mi raɓɓiɗinan konngol seeɗa e bamarankore bismade sakiraɓe men ɓe caggal mum kokken haala neɗɗo ɗo gonɗa eɗe yimɓe ɓe fuu na o wirfir teddugal faade e maɗa a baɗa a wonata eɗe jama o tawi geɗuma yettakima ɗo gonɗa ɗo ɗum ka kanko a seyyid sharif ousmane madani haydara yo tagu makko nden ɗo mi yeggitino haalande en naane eɗen gonti e mubba men mawɗo khalifa men mawɗo nden no khalifa ba muntaka tall khalifa koñokaani on tawda e men nden no jeeyaɗo dow keccuɗo ko heewi e leytade en hannde omo tawa ɗo kanko khalifa o nden no kanko khalifa men amadou hadi tall kanko wi nodden nden no khalifa amadou hadi tall ɗum nelaɗo makko ana ɗo inchallahu ɗum wona yettininde nelal makko inchallah ko mbiyeten ko eɗen ñaago allah subahanahu wa taala to ɗo fa hannde allah hawridi en ŋeñol sakiraɓe caggal yettude allahu tabaraka wa taala e juuɗe annabijo sallllahu alayhi wa sallam en calmini kala sakiraɓe meɗen jaabiɓe en yettiɓe e nokku o kañum e wonɓe e laawol ɓe jottaki takomɓe fuu ɓe calminama sanne ay hitaande fof hono ko mbowɗen haalde
iwde nde ngendi so wara fa ga o ɗum ɗo neɗɗo wawa wadde ɗum sona tawi ana yiɗi hoore muɗum ana yiɗi leñol muɗum ana yiɗi diina muɗum nokku o ana satti woɗɗude sande sande honɗon ɗo warde ga ana tii ka hitande fof alhamdulillahi oɗon nodde honɗon ɗo oɗon jaabo oɗon gara e keewa on calminama e majjum sande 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 caggal ɗum honno noddirɗon ni wiyama ko woodi ga enne e ley banggal communiqué ji gaɗaɗi ɗi ɗoɗo waaji ko bowɗen wadde e ley almawludu kañum e sukaɓe meɗen yoddinɓe walimaji muɗum ɗum ko watta ay inchallah ɗum ko woni ko anniɗen fa jottinen joni fes tawi hono almawludu eɓɓiki eɗen ɓoowi haalde ndi muyɗa fuu a jotto kaala haala annabiyu sallllahu alayhi wa sallam so almawludu so tawi lewru wondu kasen fof nde muyɗa fof jonno enen e cuɓɓiki e ley almawludu woni ko gatten waajuji meɗen kaaden haala annabiyu sallllahu alayhi wa sallam jokkinen hen banggal du'a uji ko mbowɗen wadde ɗo ɓeydari e banggal hatumuji wono ko watte ɗo aya hikka en keɓa e wadde e ley lewru ndu fa to ƴettike ka honno mbirɗen ene jiɗɗa fof a haalan haala annabiyu sallllahu alayhi wa sallam nde jiɗɗa fuu a waɗa mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam nden no hono mawdu o ko jiɗɗen fa kaali e muɗum hannde bangal hono teddengal ko allahu subhanahu wa ta'ala hokki annabijo hokkade annabajo fe goto honnon togottare annabijo alayhi salatu wassalam kayde du hono ko allah teddiniri nde ko saabiɗe kammari annabijo ɗum ko jiɗɗen fa kaali e mum nenno arande hen fof ko kanko annabajo alayhi salatu wassalamu ko allah hokkimo arande hen fof kunne jogayɗe ni ka adnaka goɗɗe ka sen ɗe to lamara sakiraɓe hono ko mbowɗe wiide ko jooɗe keɗoɗire paɗɗine haala on fuu jooɗe sukaɓe on fuu jooɗe ayo jooɗe en garani ɗo fa tawi homo fo an haala no yiɗi fuu ɗum ñalawma goto no jooɗe neno honno mbiruɗen ni hono ko jiɗɗen haalde hannde e ley mawdu meɗen o ko allahu subhanahu wa ta'ala teddiniri annabijo sallllahu alayhi wa sallam teddengal ngal kanko tan waɗana e teddengal ko o teddiniri to montare annabijo alayhi salatu wassalam ko saabiɗe kammari annabijo mbiɗen arande hen fof hono umumu risala nelal nokkungal ngal laatiki nelal kuuɓungal allahu tabaraka wa ta'ala o haali e qur'an o wi wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira aya o holli hono nelaɗo e adna o fof heɓaka gila nabiyullahi adama fa nabiyullahi isa sona kanko muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɗum yo arande ɗon aya honno bangal ɗiɗoɓel muɗum hono umumu rahama hinne hono annabijo o omo huuɓi alsilame kañi e keefero fof ko saabiɗe hono tomantaji arandeje ɗe so tawi ɗe gaɗi ko boni fu tomantare nde fof ana halke ko saabi kambari boni mo waɗi o honno nabiyullahi luuɗu yimɓe muɗum laatoyno banggal luuɗu goɓe so fof kalka nden nak caggal kanko annabajo o nelama ɗum watta e adna o kasen fa tawi yimɓe kalkirama kambari junubu timminirama kambari junubu ko saabiɗe kambari makkanko annabajo alayhi salatu wassalam neno caggal mum ana jeeya en ko allahu subhanahu wa ta'ala fa joni teddinirimo ko hokkimo kanko tan ko hokka te goto e banggal hono seeɗa ko ñande dargal ñande dargal wiyama annabaɓe kamɓe e tomontaji ɗe ɓe jeddodiran tomontaji ɗe mbiya kañum jottinaka fe hunde kalnaka kamɓe annabaɓe ɓe mbiya ɓe kalnama ɓe kalni hen ɓe jotti
nenno ɓe jeddodir e ley jeddi ɗi homo hen sarontoɓe allahu tabaraka wa taala hokki annabajo meɗen o kañum woni joka seede honno o haalde e ley qur'an fa kayfa ida ji'ina bi min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haulai shahida so ɓe jeddodiri jeddi ɗi mawni hakkude maɓɓe fof ndenno kanko allahu subhanahu wa taala o wiya ha annabajo meɗen o kañum woni seede dawda joɗi acce sukaɓe taw dawda darne ko hey sukaɓe jooɗe hey wona joni goti ɗon ko nde ɓuyɓe woni fe goto fati dokke ñamde acceɓe fuu ɓe jooɗo nden no caggal ɗo honno kalduɗen ni mbine ana jeeya e teddengal fa joni ko kanko allahu subhanahu wa taala o waɗani annabajo alayhi salatu wassalam ɗum woni assalatu alayhi julde e ɗo annabajo o haali e ley qur'ana o wi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima o holli so tawi muhammadu indama fof en fu mbiyen sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗo o yemini ɗum e ley qur'ana o ngal ɗo tedde ngal o hokki annabajo alayhi salatu wassalam ko o waɗnayi goto ay wonno caggal wa minha annama bayna baytihi wa min bayti rawdatun min riyadil janna aɗa jeeya hen fa joni tedde ngal kanko annabajo o waɗana hono ɗo o leni weedu alijanni woni ko woni to kanko annabajo ɗo woni ɗo manama weedu alijanni woni ko woni ɗum ko annabajo goɗɗo kasen fo heɓani ay honno wa minha alquran ana jeeya fa joni e tedde ngal ko kanko allahu subhanahu wa taala o waɗani annabiyu sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni hokkude ɗum qur'ana hono dewte arandeje banggal tawrata kañum e linjiira kañum e zabura ɓeɗo defte fuu ɗe dokkama annabaɓe ka caggal muɗum annabaɓe hono koɓe heddi ko dewte ɗe mbayditama ka qur'ana o allahu subhanahu wa taala kañum o aaji so wi abada o waytatake o wi inna nahnu nazzalna dhicra wa inna lahu lahafidun qur'ana o abada o waytatako qur'ana goto zamanu annabijo o woni e juuɗe meɗen hannde mo sukaɓe meɗen dursi hannde o fof qur'ana goto oɗon ay honno fa joni a jeeya teddengal fa joni ko kanko allah o teddiniri annabajo makko o ko hokka e goɗɗo ɗum no o haalde e qur'ana o daali hono sahabaɓe o wi fadi ɓen ƴeewno annabijo o wi la tajalu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da so ɗo nodda muhammadum fof fadi mbiye he muhammad mbiye ya nabiyullahi naadu ya rasulallahi hono ni ayo fadi mbiye he muhammadu ya he muhammadu honno noddodirtoy hakkude moɗon ɗum ɗo yo teddengal fa joni ko kanko annabajo o waɗana goɗɗo hokkaka wa minha ghufranullahi ta'ala lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara fa joni ana jeeya teddengal ko kanko annabajo o ko hokkaka goɗɗo hokkaka ɗoni allah holli yaafiki momo gila ka adnaka nenno fe goto heɓali gila ga adnaga wiye hay a yaafama ko gaɗɗa fu sona kanko muhammad sallllahu alayhi wa sallam allah wi alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqada dhahraka wa rafa'na laka dhikraka nenno allah haali gila ga adnaga haali momo wi yaafi momo kala ko o waɗi ko o woofi fu allah wi yaafi momo ɗum ɗo fe goto heɓani ɗum gila ga adnaka sona kanko annabajo honno ana jeeya hen fa joni teddengal gongal ko waɗana ko goɗɗo fu hokkaka ɗo woni al isra'u wal mi'raj yonka ƴiwde makka so yaafa baytul muqaddas so yaafa dow kammoji so warta tawi jemma o weetani warta ɗo wadda kabaruji fa heewa ay annabaɓe woɓɓe kasi anta dow to hono wira nabiyullahi idrissa toon woni ka jomum ŋabbay to dow to caggal mum wirfito o wara ga leyga so wadda kabaruji kanko ne to dow to toon o yeeƴi o wirfiti honno o waddi sariyaji ana jeeya e banggal hono ko o waddi ko hono juule joyɗe ƴuuletene hannde ɗe ñina toon ko itti juule joyɗe honno ndu nde o yahatno nde
o almiki hono annabaɓe ɓe fof ɓe kawti baytul muqaddas nenno kanko julɗiɓe fof kanko annabijo alayhi salatu wassalam o yi fa dhalika am fa dhalika dalun ala annahu huwa al imamul azam war raisul muqaddam ɗum ɗo ana holla kanko ni hoore annabaɓe fof nenno ɓe fof kanko woni dow maɓɓe ay honnoon fa joni ana jeeya e teddengal ko kanko annabajo o ko Allah teddinirimo ko waɗana e goɗɗo fof annahu awwalu man tanshaqqu al ardu anhu yawma al qiyama kanko woni arande kala kala caggal jama o maayi yimɓe en fof e yimmitoto ñande dargal nenno homo hen atto fof immade e le qabru muɗum ñande dargal yo kanko annabiyo sallllahu alayhi wa sallam neno fe goto huncata hoore muɗum sona o hunca hoore makko o immo o daro ndeni wonde woɓɓe kasen ɓe immoto aya honno ana jeepa joni teddengal ko Allah waɗanimo to lafaratu wa annahu awwalu man yadkhulu janna kanko woni attoɗo jama o fof naatde alijenne neno fe goto naata alijenne so kanko annabajo o naatali kanko woni arandejo naatowo alijenne nendo caggal wa minha ash-shafa'atu al-kubra ana jeeya hen fa joni ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗanimo kanko annabajo o waɗana e goto ɗum woni hono haaldude Allah ñande darga jama o tampan ni fa homo fof joni ka wiya kañ ka fesnata o yiiti sariya ka sariya tan joni ka sabi jama o tampi homo fof anda ko woni ndenno e ley majjum yimɓe mbiye jeehi to nabiyullahi adama kalni hen ɗo yalla sariya ka ana waɗi so ɓe jeehi to nabiyullahi adama wiya suusa ɓe jaha to nabiyullahi nuhu wiya suusa ana jogui banggal tiiɗalla ɓe jaha to nabiyullahi moussa e ibrahima fa ɓe johan to nabiyullahi isa goto fof wiyan ana jogui tiiɗalla suusa so ɓe jeehi ɗum ɗo kanko annabajo o wiya kanko omo wawi nenno kanko woni arande immotoɗo so haalda e allahu subhanahu wa ta'ala nenno o wiya hay jonka kiiti ɗi gaɗe Allah jaɓanamo ɗum neno nde wonde kiiti ɗi gadde banggal hono curanal ana woodi ana heewi ka hono curanal mawgal ngal ka arandewal ngal ka kanko Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanko heftoriga ko heddi ko so tawi a daɗi min mi daɗi na so goɗɗo daɗi homo fof ana wawi faabade banɗum to damgal enen wonɓe ɗo hannde ɓe so goto e meɗen hisi ñande dargal sonaki ali jenni an goto kisɗo o min fof aɗa wawi daranade mi so tawi mi yooliɓe ɗon sa daraniɗi min ɗo Allah jaɓa mumini kandi o suuri Allah ñande dargal ko Allah jaɓa on so tawi Allah jaɓantama o yata ɗum fewi ka hono curonal arandewal ngal ka ana hertori Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndenno caggal ɗum ana jeeya ko teddengal ko Allah waɗanimo fa joni ko waɗana e fe goto o wi annahu awwalu man yajuzu as-sirat kanko woni arande wono ngabbo e dow sirati so tacce sirati kanko taccata sirati arande so tacci sirati so ngabbi pompo so tacci fu nden woɓɓe kasen ɓe jokan jokkate on aya won noon kanko woni annabajo kertiɗo mo weeɗo alkawsara woodi weeɗo ana woodi toon awi ko honno wirte inna aɗaynaka alkawsara o yo moƴƴere mawde noon kan jiyam ana woodi hen weeɗo alkawsara ɗo ana woodi hen neno weeɗu ɗu kanko jeeyi weeɗu kala neɗɗo fof jarɗo nduɗo weeɗu fof jomum o hiisi daɗi neno ɗondata ñande darga ɗondata kasi neno caggal hono enen to montare makko de ko keɓirɗen kammari makko ko kalɗen joni ko ɗum yo teddengal ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗanimo kanko jonno hono teddengal enen jaati ko keɓirɗen kammari makko ɗum woni arande hen fu nahanu hayru umma ukhrijat linnas to montaji ɗe fu enen ɓuuri ko saabiɗe kammari en to montare annabi sallallahu alayhi wa sallam Allah suɓiki momo kanko honno suɓike to montare nokko nde ɗo to montaji ɗe fu honno o haalde ɓe Qur'an honno o wi woni ko keɓirɗen fa joni kammari teddengal makko kanko annabajo o anna Allah ta'ala tajawaza anna anil khata'i wal nisyani wal istikrar aya kanko Allah subhanahu wa ta'ala o yaafike to montare meɗen nde so tawi en jeggiti en gaɗi ko boni
naadu en boofi en ngadi bonanga naadu neddo karhini e wiide sona ngaden bonanga dum do fu tawi en ngadi fu kanko Allah subhanahu wa ta'ala o yaafiki en so tawi ala juulanno masalan ayibiti faabi assalamu alaykum caggal a heɓi raka'aji ɗiɗi nenno wiyataake hono julde ma nde boni hono ɗiɗɗe keɗɗaɗe ɗe a perdi wona ɗon won a jokkan tan yaade julde ma bonay ko keɗɗa ko baraji muɗum bonata naado so wi a yeggiti banggal hono a yahi e korkay wiyataake hono ko jolɓuɗa ko fof yaade meere baraji muɗum ana woodi ay honno so wi neɗɗo woni hannde karhini e mbi sona ngaɗen ko boni masalan sona penen na sona jerem doro na ñaamiri hono tew giroƴi e ñaamiri kammari en karhinaɓe ɗum ɗo ɗum fa joni kanko Allah subhanahu wa ta'ala o yaafiki en ko saabi kammari Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay honno fa joni so tawi e miijiki hono miijo bongo so hewtini a miijo bongo a gollani honno ɗum a haalani ay ɗum ɗo fof ana jeeya kanko Allah subhanahu wa ta'ala o yaafi ay honno fa joni wa anna awwalul umami dukhulan fil janna fa joni en keɓiri teddengal kamɓe kanko annabajo o tomontaji ɗe fof enen ato nadde alijenne enen woni sakitiɓe ɗe ka kammere ma kanko annabajo alayhi salatu wassalam tomontaji ɗe fof enen ato nadde alijenne ay honno fa joni ana jeeya e teddengal ko keɗirɗen kammere makko an ju'ilat lana al ardu masjidan wa tahura aya enen so tawi lasara wari joni na so tawi hono futuro wari ɗo taweɗa fof aɗa wawi juutde so tawi wakkatu o wayi so tawi hono ley galle ma gonɗa aɗa wawi juutde e nokku o so tawi miside na so tawi jonka hono ley ladde gonɗa fof aɗa wawi juutde ana serti e dinaji hono heɓɓiɗi kamɓe nokkuji woni ko wondi église kañum e biya to won to jaata kono rewoyde Allah so wona to fu dewal ma Allah nangataki enen ne so wakkatu o woni ɗo gonɗa fuu aɗa wawi juutde ay honno o yiyo minha annahu yadkhulu minha 70 alfan bi gayri hisabin wala adab ana jeeya hen fa joni hono tomontare annabijo nde sallllahu alayhi wa sallam wonnatoɓe hen aljenne jomum en tawi caraka bes ko saabide kamere teddengal mo kanko annabajo honno wa minha annaha nisfu ahlil janna ana jeeya hen fa joni banggal tomontare mouhammadou alayhi salatu wassalam hono naatoɓe aljenne ɓe feccere nde fof enen noon yiwde nabiullahi adama yaade fa dargal faade adda o immi hono feccire ko natta aljenne goo fof fuu yo tomontare mouhammad sallllahu alayhi wa sallam nden honno fa joni ana jeeya hen kanko annabajo o kanko woni hono timmode annabaɓe fof ɗum ɗo yo moƴƴere mawde fa on tawi kanko ko o wardi ko goɗɗo ana wara fa immina ɗum ɗum ɗo Allah jaɓali nden kanko woni cekitiɗo annabaɓe sari en ko kañum sakitoto diina hono ko o rewri Allah ko enen ɗum dewrete Allah gillo fa ñande dargal dewtere wonde kasi en warta so immina ko gonduɗen ko honno annabajo goɗɗo kasi en warta so immina ko gonduɗen ko nden caggal fa joni hono ko jiɗɗen banggal hono ɓeydude en hono joɗɗen e joɗɗen nde en mbi en kalana haala banggal ɓuuri annabijo sallllahu alih wa sallam ko Allah waɗari mo aya holno ndu e banggal teddengal enen ko keɗirɗen kammare makko honno kalɗen joni o wi banggal hono annabijo alayhi salatu wassalam hono mawlide makko hono jibbinede makko o ñalowma nde o jibbinana jemma nde o jibbinade allahu subhanahu wa ta'ala kañum jaati holli wakkatu honno woɓɓe mbirata allahu subhanahu wa ta'ala kañum jaati waɗi mawlidu ndeno kanko allahu subhanahu wa ta'ala o tindini hono wakkatu nde annabajo o nde o jibbinade o accari hono wakkatu o ikkoro ni en tan tawe hono andaka nde o jibbina kanko annabajo ana jeeya e tabuman saji hono ko waɗi nde kanko annabajo o nde o jibbinade o wi jafaku buhayri sawa fi biladi faris
ana jaa e taago mansa ko Allah subhanahu wa ta'ala holli wakkati nde o jibbinaade na ñende o jibbinaade ne taago mansa ko Allah holli nokko ana wiye Buhayru Sawa nokko o ye callugol noon callugol kewgol yen sanne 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 callugol ɗum tawagol hono yimɓe aɗa looto e muɗum hono dewal Allah ni gaƴirta ɗum ngol ɗo callugol ɓeeɗi ñande kanko annabajo o jibbinaade hono defte tarih gadiri neno kanko Allah jaaki o holli wakkatu nde annabajo o jibbinaade o acca e wakkatu o ƴeɓɓoroni en neno so neɗɗo hannde wi Allah jaaki waɗi hono mawludu fuu aɗa wawi faamude mana muɗum nde kanko Allah subhanahu wa ta'ala ñande annabiyo jibbinaade nde o acca e wakkatu o ƴeɓɓoroni tan tawi annda gonɗo cellugol woyi ɓeeɗi ñande honno wiyama banggal hono farisinkoɓe hooreɓe maɓɓe hono Kisra o kanko ɗo wiyama hono étage makko o naadu hono pale makko o kañi hoore muɗum fotoŋaji muɗum kewɗi manama gulli ñande nden ko saabide ɗum wakkati nde kanko annabajo woni o jibbinaade ɗum ɗo ɗum fa joni Allah holli honno a fa joni aɗa jeeya ikhmadul naari faris kamɓe hono farisinkoɓe ɓe rewoɓe yiite noon nden noon kamɓe ɗu e yiite koɓe ndewata ko yiite nge waɗi duuɓi ujunere ege huɓɓi nge ñifaani kamɓe jihi nge ñifi ko saabi nge ñifi de kammari jibbineede annabiyu sallllahu alayhi wa sallam nden ɗum ɗo so tawi neɗɗo wi annabi Allah jaati waɗi mawlidu a faaman honno no kaaduɗe e jooni e faa jooni banngal ko wiyetee daggada en nde kanko annabijo vraiment ko jibbineede ana wayi hono daggada en ɓe kamɓe laamin so tawi a kananke a yaha e maɓɓe so banngal jawdi e maɓɓe jaata e ko nanndi e muɗum fof e maɓɓe jaata kaani kanko annabijo e jibbinaade o saaga ɓe fof ɓe ɓordaama ko saabiide kammere kono jibbineede makko o honno hono cheyɗani yiɗi ana jahanno to dow kammuta neno cheyɗani yiɗi ɗunde kanko annabajo woni e jibbinaade ɗin donkiti yaade dow kammuta aya ɗum ɗo fof so en mbi kanko allahu subhanahu wa ta'ala o waɗi mawlidu manama ɗi taagu man sayi ɗi kaɗe jooni honno o yi fannabiyu sallllahu alayhi wa sallam kana yunabbihu aydan fi yawmi mawlidi kanko annabijo alayhi salatu wasalam kanko jaati hoore makko omo findina ñalawma mo o jibbina e muɗum o so ñalawma o wari fof accata ñalawma o ƴeɓɓoro ni tan o waɗantago mas kana yasumu yawmal isnain aya kanko annabajo o wiyama omo hoorano ñande altinere ɓe landimo ko saabi omo hoora altinere fa qala li annahu wulida fi zalika al yawm o wi ko saabide oɗo ñalawma nde ko o jibbina e mum neno kanko ndu o holli taagumansa ñalawma mo o jibbina e muɗum eɗen majjunu hono alsilami en ɓe gila arande fa ɗon jottiɗen hannde ɗo kañi en du aɗa gaɗa banggal aɗa gurtina ñalawma naatu jemmani o jibbinaade bi anwa'i l ibadat min alsadaqati walwa'zi walmadaihi nabawiya wa gayri ayo alsilami en ɓe ƴiwde arande warde fa ɗo gonɗe joni ɗo eɓe gaɗa mawlud jonka mawlud o yalla hono ɓe gaɗirta ana serti jonka homo fof no waɗirta yogaɓe ɓe gaɗa hen sadakaji woɓɓe kasi hen gaɗan waajuji woɓɓe kasi hen gaɗa hen hono jettoje annabi sallllahu alayhi wa sallam woɓɓe kasi gaɗa hono banggal feewi defuji honno dokka yimɓe ɗum ɗo fuu homo fof jonka no wurtinirta ñalawma mo kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam mo o jibbinama neno sa ƴeewi enen ko hemin no jooɗirɗen joni ni ana wayi hon ɗum fof eɗum woɗi en kalan banggal hono kabarno ko kanko teddengal makko e teddengal tomontare makko e banggal ndu hono sadakaji e ko nandi mo ɗum fof ana waɗe hen ɗo joɗɗen ɗo hokkoɓe ujunere hokkoɓe ujunere ko saabi kammari hono joɗen nde haala annabijo kalaten sabi so wiyama annabijo a wi qur'an sa wi qur'an ɗum a wi annabijo so wiyama yaya men Aisha o landama annabijo hoɗum won tagu muɗum o wi so wi aɗa yiiɗi andude tagu makko fof jaggu qur'ana tan sa faami qur'an wota a faman tagu annabijo nden ele majji hono jonka ko ɓuri fuu heewde e jama o hannde ko wiyete banggal mawlid hono bida na wayde bida ɗum ɗo ɗo yimɓe kaali e muɗum gila arande o wi
kanko Seydina Umar gila zamanu makko haala bida ana haali kanko o wari o tawi sahabaɓe ana juula ñande wotere o yiino ɓe juulɗata ni o wi ni'imatul bid'atu haasi o wi hey oɗo bida ana o so wiyama bida fu ko annabajo waɗani o heeɗintina caggal makko neno kanko Seydina Umar de o yiino eɓe juula nde omo andi ka annabajo o ka waɗani ka o wi ni'imatul bid'atu haasi o wi hey ɗum ɗo e bida lobbo noon neno kamɓe ɓe becci ko wiyete bida ko hakkude bida lobbo kañƴe bida gonɗo hon noon mobbo goɗɗo ana wiye ala Izzu ibn Abdissalam kanka o fecci bida o fa becce joyi o wi bida a yogaɗi ɗi yo waajibi noon goɗɗi kasen ɗi giɗaɗi goɗɗi kasen ɗi bañaɗi goɗɗi kasen ɗi yo karɓoyi noon nden noon kala ko tawa ana sembina hen diina luttaɗi wiɗo sere ɗe fou ana wawi wiyde bida a lobbo noon honno kanko imamu Shafi'i o yiɗi nene ko famminta en tan ko wiye hande bida ko modi baɓe aranɗe ɓe kañumɓe ɗu eɓe andi kabaru bida o ɓe kaali haala makko Seydina Umar gila zamanu sahaba kanko o haali ko wi manama bida imamu Shafi'i kañum ndu o haali honno mo mbina Izzu ibnu Abdussalam kanko ɗu o haali e modi baɓe woɓɓe kasen Ibnu Hajar al-Haytami kanko o haali kabaru mawlud no o haaldi kanko o wi wal hasilu anna al bida al hasana muttafaqatun ala nadbiha o wi bida lobbo ana hawra hono wadde ɗum ana woodi kanko Ibnu Hajar al-Haytami o wi wal hasilu anna al bida al hasana muttafaqun ala nadbiha wa amalu al mawlidi wa ijtima'u an-nasi lahu kazalika ay bida hasana ɗon Ibnu Hajar al-Haytami kanko haali ƴere nde gaɗɗani so tawi jokka a cakkiɗo na sawi a jannguɗo na sawi a kor na sawi a birruɗo ko gaɗɗa fof ko saabi kammari huyrude kammari hono jibinede annabijo o wi ɗum ɗo laatente moƴƴere ley hitande laato ndenago honno laato mbaalo haqqille ley hitande Ibnul Jazari manama alqari o haafisi qur'ana gaɗɗo limɗe fa heewi o haali ka haala neno sa yiiɗi famde ɗum aɗa wawi ƴewde السيرة الحلبية أيو نير الدفتر وضعه كان إمام السيوطي كان يهور محالي الدفتر مدوية الحابي للفضاوة كان كله هايين بانغال كبار مولده وولي بانغال ودي مولده براجي أنا ودي هسوي أودي هون هالي ودي ريدي نحن كون جيت يسكت راجي بكرة أولي أنا كو أرو موكو أنا كو هايدو الحافظ شمس الدين ابن ناصر كان كو يمي او بيدو يودي جيتو دي روني وفي قد صح ان ابا لهب يخفف عنه عذاب النار في مثل يوم الاثنين لإيتاء سويد سرورا بميلاد النبي صلى الله عليه وسلم اي كان ابو لهب او يمي فو انا عندي ابا لهب كلا السلامكو so tawi a yettiki fe sunnare alam tara kayfani ay inde abula fika a jangam sabi tabbote eta a biira habina ana woodi nena oɗo nokku kanko indaɗo o ɓakaɗo ɗon ko saabi so ɓakade kammari wañugol makko annabi nde annabiyo jibbinade o huyi sanne sanne faa hono gadduɗo kabaru o yo forno makko o rimɗiñi ɗum ko saabide kammari kuyam makko oɗo miñigo heɓi ɓiɗɗo gorko alhamdulillah ka gila Allah waɗi so annabajo o laati annabajo o heɓay konne fu fa foti hono abulaha ka ɗum fu e tawe kanko abulaɓe o ñande darangal omo heɓa hinne kammari annabi ka o wurdi e keferamu o wurdi e wañude annabijo o wurdi e wadde ko torrata ɗum ka ɗum fu haɗa e to darangal to omo huyi finande juggumo ko saabi kammari o huyi ñande o jibbinade o waɗi ko woodi o yimɗiɗi hono gorɗo makko ɗum saabi hono kanko mokko o yimɗiɗo baytuji o wi isa kana hada kafiran jaa zammu wa tabbat yadahu fil jahimi muhallada ata annahu fi yawmi lisnayni daima yukhaffafu anhu lisururi bi ahmad fama dhannu bil abdi alladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida o wi so tawama ni kono oɗo abula kanko o kefere o wurde kefera ko mayde kefera ko go
o wurdi e wayde annabijo holno ndu o maydi e wayde annabijo ɗiɗo ɓe nen no ñande wotere tan woni ko o seyide annabijo jibbinade so waɗi ko woɗi so o ni heɓi nema to laafara to kambari oɗo golle so e ñande wotere wakkati goto o wi hoɗum mbiyata e meɗe ene en guuri eɗen jiiɗi annabijo honnon ɗo en maaye eɗen jiiɗi annabijo honnon ɗo ñande fof eɗen ceyono kambari annabijo gurdam men ɗen e gaɗi eɗen jiiɗi honnon ɗo daaƴi men e jiiɗa fof eɗen kuya kambari makko en guurdini en mayɗi yalla ene yalla dargal janngo yalla onon hoɗumon laato kala on meɗen aljene noon ko saabide daɗiɗi ko hollata oɗo kanko o wurdi e honite wañide annabijo o maydi hen o wurdi e wadde kala ko torota annabijo kanko e genɗi ko biyeteɗo ummu jamil honno allah haali tabbat yada abi lahabin wa tab ma agni anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahab wa mar'atuhu kanko e genɗi ko o fof ɓe jennama e qur'an ka fof haɗa e kanko omo heera bangal hono huyfina ndede to laafara to sanga sanko saabi kammari ñande wotere on ko seyeni kammari jibbinede annabi sallllahu alih wa sallam nene ene woɗuɓe hannde eɗen jiɗi annabijo eɗen ceyromo wakkati fof eɗen gaɗa sadakaji ko nandi e muɗum sikke wala eɗen ka aljeɗe degte noon eno sakiraɓe no birɗeni wakkati o waɗi inchallah so allah deeɓi wonno programme o yarate wonno kalduɗen so en juuli lasana en gartan nde wonde joni ka hono sukaɓe kamɓe yettimɓe aya nde wonde ɓe tokkite kadoji maɓɓe hono ko eɗen moƴƴoraɓe kesandede hokkudeɓe caggal ɗum e jonka du'a o waɗi inchallah jonno fare on saga sikiraɓe meɗen gari sikiraɓe garɓe laamu koɓe ana ɓolli laamu koɓe en dokka ɗum haala hono windi programme oɗi inchallah eno ko on jettano sanne on duwanama on ñagama duwa وفيما يلي يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور وقال عليه الصلاة والسلام في حديثه الشريف خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقال عليه الصلاة والسلام في حديث آخر من قرأ حرفا من كتاب الله تعالى فله به حسنة والحسنة ب10 أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن أقول ألف حرف ولام حرف وميم حرف صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم سكرابي أنفون نام أنفون جتاما أنفون بركرام نسأل الله الذي جمعنا في هذه الساحة النورانية ساحة القرآن الكريم أن يجمعنا في فراديس جناني بعد طول عمر نجت جوميرات ودين تندين دو إلي o dingira barkinaɗo dingira annora dingira qur'an sabi qur'an wala ko foti fal qur'anu kalamullah khayru ma yutla wa khayru ma yaqul wa khayru ma yunfaqu minhu mal modi bo goto wi qur'ana ko jangete fu ko jangete dengal qur'ana ɓuri nanno hunde fu ɗum ko haalete e qur'ana ɓuri ɗo jawdi wattete fu yo qur'ana ɓuri nanno alhamdulillahi kala mo jomiraɗo arzinqini so waɗi ɗo alhamdulillah nenno caggal en jetti jomiraɗo en juuli e annabi sallallahu alaihi wasallam ande qur'ana hono muɗum wala hadisa annabijo o wi khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama ɓurɗo moƴƴude e moɗon janguɗo qur'ana so jangini nenno fal ulama'u allazina yu'allimuna as-sibyana alqur'an fahum khayrul umma ba'da al-anbiya nenno modi baɓe janginoɓe qur'ana janginoɓe ɓiɓɓe adama sukaɓe qur'ana ɓe nenno neɗɗo fu kamɓe ɓuuri caggal hono sahabaɓe ولذلك جاء في الحديث الشريف من حفظ القرآن أعطي ثلث النبوة ولي حديث نطفو درس القرآن وحكام تتبر أن بنكاكو تتبر أن بنكاكو سفتشام أن بنكاكو فتشام فتشتتي نطفو درس القرآن هبيلو لأن القرآن في غوتو هنا مدن ولا سبيو حال الله لأنه دين وهو دستور الأمة لأنه سريع الإسلاماكو ولا صنع القرآن لأنه فعلينا أن نجتهد في حفظ القرآن لأنه تنو دين ono bangal cooboɗen e dursude qur'ana tinnoɗen e soobade e dursinde suka meɗen qur'ana sabi hono muɗum waɗa nanno hadisa goɗɗo annabi sa sallam o wi neɗɗo fuu jannguɗo harfa man qara harfa min kitabillahi taala falahu bihi hasana neɗɗo fuu jannguɗo harfere wotere ko jeeya e deftere Allah nde omo jogii baraji gooto
hasana o wal hasanatu bi asrati amsaliha nenno lobbere wotere nde ene waara e sappo yurraji mayre la aqulu alifu lam mim harf mi wiyata alifu lam mim yo harf walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf masalan joni sabi alif lam mim fa hadha bi ghaddi an-nazar an al-idgham dum so en ƴeewi alif lam mim en ƴeewade hono karfeje hono moytaade des alif lam mim yo karfeje jena sabi alif lam mim sa ƴeewi ana wayi hono jogii baraji 90 hasana baraji capanɗe jeenayi nenno ko foti qur'ana waɗa moodi baaɓe laatiɓe sababu so rentini en ɗo ɗum woni imam Mouhammad Cissé imam Mouhtar Ba nenno kala hunde jomiraɗo ko watta ko jogii sababu fayi hunde ƴuwata dow kammo so jippoyo sababu nenno barkinemɓe ɓe ndentini hono fulɓe sanne lagad basala usara juhdihima ɓe gaɗi koɓe mbawi fo fi rafii rayati din wa taqdimi ajalati dini ila al amam ɓe gaɗi koɓe mbawi fo ɓe ñorima hono banggal ɓantude densol dina e naɓɓude ɗum koyngal dina yaade yeeso ɗen eɗen ñaago jomiraɗo towɗo o yo jomiraɗo towɗo fa han hokku en barke hokku en juurde balɗe e battanloɓe hokkaɓe kamɓe ɗum barke e battanloɓe kala du'a o ko du'ete koye jomiraɗo jaabo nenno ko ɓurɗen fof yimmirde hannde leydi ndi tiiɗalla gotuɗo e leydi ndi noon ñaagoɗen jomiraɗo towɗo yo wartide jaam e deƴƴere kala du'iɗo e meɗen fof tinno du'o Allah wartide jaam e deƴƴere leydi ndi wari e misalu araɓe jaa fil masal al arabi ida fuqida al amnu fuqida al khayru kullu Allah woni nuygal mum e modi baɓe woni nuygal muɗum pulako woni nuygal muɗum Allah holli e hannde ɗe mbawno wadde hono muɗum hitande fou nde lewru al mawlud ndu darki faɗo timmata fou e noddan ɗo modi baɓe arsilami e gaare fa qur'ana jangge duwa waɗe bon hawriti wo sukaɓe meɗen jeɗɗo janggoɓe ɗo jippin qur'ana ay wajiɓe gara ɓe gaɗane koɓe kani waɗanede ay so ɗum tilima qur'ana janggama jippinama duwa waɗe nenno o duwa e darda Allah yo lamɗo jaabamo Allah jaaba duwa o du'anama pulako o ɗum woni leñol ngol leydi ndi du'anama aywa yimɓe laamu gollonoɓe laamu e balloɓe leydi ngol ɗum du'anama ay sakiraɓe meɗen koye pulako ɗum woni cadre en fulɓe ɓe du'anama saabi ɓe darani pulako jamma e ñalawma fou anduɗo andaniɓe mo anda e andaniɓe ɗum taɓe darani nenno wajibi ɓe fou du'ane so du'anama yo darde Allah duwa o jaabo ay e calmini ɗon neɗɗo fou balluɗo se centre o daari ila kako waɗi hen ko ana famɗi sembe golle o fou sakiraɓe meɗen fulɓe kañum e koye pulaku ɓe mballise nokku o daari ay ONG ngaji mballise misire nde darna kañum e mballise cuuɗi ɗi darna aya pulaku o du wallata e sukaɓe ana keeɓa ko ñaama keeɓa mbaala ɗon se ñawi keeɓa cawro ɗo nenno wajibi hono occasion se waɗi fou ɓe barkina jama o foof neɗɗo fou gattuɗo he muɗum e hakkille muɗum e sembitarɗe muɗum foof e darde Allah yo lamɗo yoɓir ɗum jaam e cellal ay ɗum waddi e hannde o du'aw nanno e gara joni kokken sukaɓe jippinɓe ɓe koɓe kandi hokkede ɓe tilki ɗum fou duwaw mawɗo o kase waɗe jokka ɗum fooɗe ɗum darno ayo gaɗe fatiha o nde ka ñoppite jama o duuɓi joyi ana wowno waɗede wala ko sendi ɗum sanne kana hitande fou hono yaltoɓeɓe potata e yaltuɓe hono muɗum keeñe e hewde ay nenno ɗum holli jangguinoɓeɓe modi baɓe jangguinoɓeɓe ɓe kani nettede ɓe kani jowtede ɓe kani yettede saabu ɓe gaɗi koɓe mbawi ayo ɗum waɗi se hitande fou den ko ɓeydi e sukaɓe yaltoɓe jippinɓe alqur'ana se gara fa jalta jokayɗe darde Allah soɓe jippini qur'ana ɓe jalti daare yalla ɓe mbawi hebde ɗo ɓe jangga faaɓe ekkito golle ɗum woni formation professionnelle ɗude e dardan Allah saabi ɗum e wajibi e majju voilà hay ɗum woni hay hikka ɗum en gardi ɗo e guiɗan goto ɗum woni baba premier ministre meɗen o ay o guiɗa minen jangguide guila e l'école faamen naati EMIA omo wiye général Cheikh Fanta Madi Mayga o wari o wiide ƴeewenne ɗo cuuɗi mbawi moƴƴinede ley sitto o fo o fiya dabere no sukaɓe ekkitire golle ay ɗum ɗo hunde mawde sanne ɗum wadde mo waɗa o hawra e duwaw o ɗum ne oma ɗo en duwa nikko ne lamɗo waɗu barke e makko Allah barjini ko watta moƴƴere ɓi ko oɗo yo lamɗo hokku ɗum e renade e laamu o walla ɗum walla arsilami Allah kala au centre Djiké Soudou Baba au niveau du champ bon, et à l'endroit qui a été offert à l'association Djiké Soudou Baba bon, réunis pour d'abord magnifier et célébrer les 7 élèves qui ont mémorisé le Coran et qui ont terminé dans un temps record et auxquels on va décerner des prix. En plus de ça, nous avons donné des diplômes de reconnaissance à ceux-là qui ont vraiment aidé la Poulakou, aidé le centre pour son développement.
Donc nous avons dit qu'à tout ce beau monde, tous ceux qui ont œuvré à la réussite de ce centre, l'association Djike Sourou-Baba, en mon nom, les remercie. Nous avons dit qu'en plus de ça, nous avons eu une personnalité importante, en plus des autres, du nom du général Maïga, le père de l'actuel Premier ministre Ablaye Maïga, le Premier ministre par intérim. Donc lui, il est arrivé et il s'est proposé à aider à construire des centres pour une formation professionnelle pour les enfants, pour qu'à leur sortie, ils n'aillent pas dans la rue. Donc, réparation de motos, réparation de véhicules, électricité, menuiserie, bois. Il dit qu'il est prêt à aider à la construction de structures dans le centre pour que les enfants puissent aller là-bas et faire cette formation-là. Donc, en un mot, nous disons merci à tout le monde. Merci à toutes les personnalités qui ont fait le déplacement. Ils sont venus rehausser l'éclat de la cérémonie de par leur présence. Merci à tous les généreux donateurs, je ne peux pas les citer un à un, qui ont permis à ce centre d'exister. Le centre comprend une mosquée, il comprend des salles de classe, il comprend un dortoir, il comprend un dispensaire avec salle d'hospitalisation et tout. Et ensuite, il y a des gens qui aident pour la nourriture des enfants et leur permettre d'avoir un mieux vivre. Donc à tout ce beau monde, nous disons merci Al-Barka Aloko et Moïse. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. hande ɓerɗe men na belti sanne sanne ɓi adama so ɓernde ma weeli aɗa hani hollude e ley ɗemgal ma ɓernde ma weeli nden no golle mo golluɗen hande o golle o alsilami en fuu kolli golle o feewi ɗum woni guɓal men jaltugal hande ngal ɗon dursuɓe qur'ana hande ɓe en inditiriɓe alhaji cheikh oumar tall nden no yimɓe fuu kolli golle o gasi nden no cheikh oumar sa yi en indiri bangal cheikh oumar golle ko o gollani alsilamako e golle ko o gollani suudu baba ko ɗum waɗi so indirɗenmo nden no kanko cheikh oumar o fooɗi leƴƴi keddiɗi ɗi fuu fewtude e bangal pulako nden no leƴƴi kewɗi aɗa yiya e ley pulako jammirteɗi jammoje goɗɗe kaaloji fulfulde ɗum fuu yiɗi makko kanko cheikh oumar o waɗi so leƴƴi ɗi natti e ley pulako wala ko waɗi ɗum sona o golliri diina o no annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiiri diina o gollireni diina ko wari fa ɓeyda enɗam hakkunde yimɓe ɗum woni ko diina waɗi diina waray fa tacca enɗam hakkunde ɓiɓɓe adama e waray fa senda yimɓe nden no diina hawrinde yimɓe woni ko wadde diina nden no golle mo diina yamiri o on cheikh oumar golli so tawi yimɓe fuu andi golle makko gasi nden no iwde dingirawe yaade fa sokkoto mandeji makko ana heewi e nokkuje ɗe fuu golleji ko o golli nden ɗum sabimbini eɗen mbiya tarihi so neɗɗo so alhaali mum na haale ana han tawe tabe tarihi o ana yiye par ce que so wiyama neɗɗo ɓettoriki nokku ana han tawi aɗa yiya batte makko ɗo ɓettoriɗo nden no sa ƴeewi lampirŋaji kewɗi ana haale ley Mali wala fuɗɗode kaaɗi mais sa ƴeewi fa jiiya tabe lampirŋaji ɗi fey hunde a yiyata
fey lekki maade lampiro a yiyata nden no kanko Cheikh Oumar Al Foutiyo ɗo jaaruɗa fu a yi an tabe makko ko o golli nden no ɗum sabimbini golle nde ɓe gollunode leƴƴi ɗi fu jiɗi pulaku laati inna goto abba goto wondude e pulaku nden no hande so leƴƴi mbañi pulaku goɗɗum woni ko laati sababu so leƴƴi mbañi pulaku sona ɗum ka kamɓe ka e golle maɓɓe o leƴƴi ɗi fu jiɗi pulaku jarriki pulaku jokkiɗo no mbiruɗen ni alsalamaku yo hunde laaɓude no honno ndiyam woyni way ɗo dogi fu so dogirde mum nde tan tunninta ɗum so dogi e leydi laaɓuni tan ana laaɓi yimɓe fu jeeɓan ɗum muuyan ɗum jaran ɗum so dogiɗo tunni yimɓe fu mbañan ɗum nefan ɗum nden no ko tewtirten banggal arsalama en modibaɓe mawɓe leydi ndi woduɓe hande ɓe fuu ɓe immoɓe daro ɓe nodda arsalama ko o honno annabi sallllahu alayhi wa sallam yemiri arsalama ko o noddireni e dow laaɓal ɓernde e yurmede e hawrinde ɓiɓɓe adama en nden no ko gaɗɗen ko du en jettiri ɗum Allah par ce que mbiɗen hono ko watte fu ana hani waɗede ɗo hani waɗede ɗo pulaku haali joƴƴinde kakol ɗo hani ɗo ɗum hani waɗede so sa ñemtinimo hana ñemtinede a jasan nden no sa ƴeewi leydi men ndi ana hanno tawe yimɓe ɓurɓe ɓe ɓen haala mum en haalete ɓen ñemtinte yalla leydi ndi ana yiɗa ɓe hira ɓe laato yimɓe lobbuɓe mais so tawi yimɓe jayɓe woni ko mawninte teddine nden no yimɓe kiran jayɓe laatto yimɓe jayɓe nden no Cheikh Oumar en e Cheikh Ahmad en Cheikh Ousmane Fodiya en ɓeɗo yo worɓe noon golluɓe e leyɗe men Afrique ɗe golleji maɓɓe ɗi du ci'i ɓe golli du fa woɗi ɓe golliri laaɓal ɓernde fewtude e leƴƴi ɗi fuu nden no fa hande eɗen nodda jama o e majjum e siŋaji keddiɗi ɗi fuu en fuu ndenten nanggodiren laatoɗen inna goto abba goto anden diina dentinɗo en o nanggodiren on diina laatoɗen inna goto abba goto ɗum woni ko nafata en e dow foɗodirde e goɗɗum nden no ɓural to Allah to woni ko heɓete ay kala ɓurɗo to Allah to fu o woni ɓurɗo nden no en jetti sanne sanne dendengal jama men warɓe ɗo hande ɓe fu en jowtiɓe en jettiɓe ɓe walluɓe hunde en ji jama men o notiki fa heewi en jettiɓe e dow majjum en barkiniki ɓe sanne sanne fa hande ɗen ñaagoɓe nanggodiral men e tinnodiral men e yoppude du banggal bi'odiral men sabi de daiman so tawi eɗen bi'odira fu en bañodira par ce que ñoore ana laato sababu yimɓe bañodira nden ɗum waɗi so Allah harmini ñoore nden no tinnoɗenna joppen ɗum hakkunde men jiɗodiren nanggodiren laatoɗenna misalu wonande leƴƴi keddiɗi fu yalla leƴƴi ɗi fu ana keɓaɗo pawo sabi enen pulaku eɗen jogui hakkille eɗen jogui kulle ɗe fu nden no so wonko ana manque en hande fu an wayi hono sifa barke sabi sa ƴeewi leƴƴi goɗɗi ɗi ko jogui ɗen enen ko neɗɗo jogo ko foti temeɗɗe ɗiɗi naggue tawe wala paɗe mais teyfotoɗo naggue gue tan tawe sooda galle sooda mobile nden no ɗum ɗo sa ƴeewi a andan alhaali mu an tiiɗi nden no tinnoɗen gatten barke e hoore men nden no jogoɗen hoore men fa wooɗa andenna ɗo barke woni fu ɗon woni hunde lobbere feyi nayyi jogiiɗi barke e ley nayyi ɗi ɗin woni ɗi kosam mum weeli ɗin woni concuɗi nden no naggue dabawe fey goto yiiɗa marde naggue laatigue dabawe gue wala kosam nden no goto fuu ko soñci ko jogui kosam ko jogui barke o woni ko yiiɗi nden no ɗe ñaago Allah subahanahu wa taala to ɗo Allah wartir barke e ley leñol pulaku ngol Allah waɗu kawral e hakkude leñol ngol tabintina leñol ngol tabintina leƴƴi men ɗi fuu wartira kawral e leydi men ndi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين